Assalamu aleykum, sakiraaɓe suudu baaba. Min salminii ɗon, mi wondi e mooɗon Fafa Sy. Kay, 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 duniya no yurmini, no jallini. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa mi holla sakiika an gorko. Ke min mi atta ŋari am mi ñaaƴira. A faami na? Woodi a yiya Facebook ko am mi windi ŋari. A yii na? Amma mi yiɗi mi holle. Ŋari e jawdi ko timmata no. Mi waran mi neewa ñande gon fa mbiya ana min wonno Facebook no haalano ni. Amma mi ana ŋari ñaaƴira min battene lobbe. No gaɗanmi mi hanta duniyaaru e jam. Mi seeda e inniraaɓe an cellal e jamu. Ala e mi heɓa aljanna lahira du ɗum jiɗumi, a faami na? Amma ko mbiyata ɗum ke mi ke ɗum ande kam. Amma mi yiɗi mi holle ko ñaaƴiranmi woni diina am e sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam e Allah e du'a o inna an no wondi kam. A faami na? Ɗum waɗi jiwɗa ke min no mi ŋarɗi. Tawan du'a o inna on waɗi ko jiwɗa no mi ŋarɗi. Na andi du'a o inna ma no rewi ma fo abda goɗɗo yiyata na tañi. To fa mi holle hunde wootere. Ko min ɗum wala e tema. Mi dartaako mi taƴa photo mi wi'a o photo an o ŋarɗi o. Mi wi'a ma no mi ŋarɗi. For example ma an ka ko maɗa ɗum haasidaare nun ma. Haasidaare. Ɗum waɗi no wi'a enen fulɓe e resey haasidande fo e ñaata yeeso men. To miño wonno no waɗa ɗum fa waɗanno ɗum support. To miña debbo wiyano kañum woni Aissata Ibrahim no waɗano ɗum. A wallanno ɗum. Ngam ma ko laytaaki miña ɗum waɗi kono a waɗa haasidaare. Amma mi yiya gacce maɗa. An jeyi data maɗa, an jeyi téléphone maɗa. You can tell whatever you want, your anything. I don't care about you. You understand me? But respect yourself. I don't have this nonsense for anyone, reply anyone, any nonsense. I need to tell you this one. Respect your comment. Respect yourself before you can make anyone comment and bad comment. Respect yourself. I don't have your time. Like you and come and sit there and shouting you. I don't have, I have some work. I have some work, okay? No mi woodi golle ko ummotomi mi golla. Ko baka an wala. Amma mi yiɗi mi holle hunde wootere. Bad comment o a yiɗi sela ɗum. Wallahi, wallahi mi kay. Yennuɗo kam mi yoppidanɗo e Allah subhanahu wa ta'ala dekiɗo dow o. Kañum heƴata hakkunde neɗɗo e neɗɗo. Ko ɓi Adama hungoro.